WhatsApp an 99% anda sirri je miɗi hollugo ɗum, ngam majum wajibi a de'ita a lara video ɗo iga fuɗɗam har gare. A tawan a hosa a yerɓani goɗɗo to ɗum video, to ɗum photo, to ɗum audio. A yiɗa o hosa o partage ɗum o yerɓana goɗɗo fere. A wi'aymo o hosa o yerɓana goɗɗo fere. A wi'aymo o suve garda ɗum ha téléphone mako. Ɗum sirri ma on, o nana hakkunde ma be mako. Amma sai a lara o hosi o sigi sirri go, to woli ko wadi on seɗani sai a lara o wurtini sirri majum. Malla bo a yerɓani mo taw o yerɓana goɗɗo fere, a marai haje ɗo man wanca, a lara o hosi o yerɓani goɗɗo fere. Ɗo man ɗo wonai daidai, wonai dow lawol, ɗum wonai, ɗum handai ɗum wona hakkunde ma be mo a yewtiditta majum. Amma sirri fere ɗo nder WhatsApp je ta a yewtan be goɗɗo a andi gewta je a yewtata be mako ɗum sirri, a yiɗa o enregistran bolle majum, ko bo to ɗum photo, ko ɗum video, ko ɗum audio, a yiɗa o nastiran nder téléphone mako, a yiɗa bo o partage ana goɗɗo fere, ko bo o siga ɗum. Mi hollete ni a waɗata a active kuje fere ɗon je activata gal lamba mo a yiɗi a yewtidan, ko ko a yiɗi yerɓango man ɗo, o fotai o waɗa ɗo majum. O yerɓanta goɗɗo, o suvegartata ɗum, e nonnon bo o fotai o an kam banni mai ni. Ngam majum en nasta nder video majum holle ɗo majum no ɗum latorto daga fuɗɗam ha ragare. Laru video majum be hakkilo, tata zapu ko petel. Abonné, partage, like Facebook, TikTok, YouTube. Bisalam. Kuje banni a yerɓana mo photo ko video ko audio, sai a lara a marai haje o partage hunde ɗo man yaha yeso. A marai bo haje o enregistra ko photo ko video je a yerɓani mo man ɗo, sai a tawa o enregistri. Malla bo a hosa a lara o partage, ko o sigi ɗum nder email address mako, ko bo o yerɓani goɗɗo fere. Amma an bo a marai haje o yerɓana goɗɗo fere, ko bo o enregistira ɗum ha téléphone mako. A yerɓan mo je wakkati an tan to o lari hunde anni hala man timmi sali. To hidde ko a yerɓana mo ko a yerɓanta on ɗo, ham holle sirri fere je ta a yahi a active sirri majum, ko a yerɓani mo hunde an o fotai o enregistrata ɗum ha téléphone mako, e bo o fotai o partage ana goɗɗo fere, sai de ɗum haɗa hakkunde ma be mako. Amma hidde ko yam holle daidai sirri man je a foti a active man ɗo, habdu abonu ha konte Fasaha TV to gal TikTok, a abona, a like, a partage, e nonnon to gal Facebook, e nonnon to gal YouTube. Premier ko a watta sai a wara a mema dow numero mako ha mo a yiɗi yerɓango hunde ɗo man ɗo. Par exemple a mema ni dow hore numero mako, ta a memi a hosa a jippa les, ta a jippi les a wara a nasta haɗɗo. Ɓurna himɓe wolwata hala ɗo man ɗo, ɓurna himɓe bo ɗo lara ɗum tan banni ɓe anda nafuda majum. Ta a nasti hatton banni foti a janga daidai ko ɓe windi ɗo, foti bo tan a wara a active kom hollete ɗo. Ta a huɓɓi ɗo ɗo shikenan hokkete dama ko da a yerɓani mo kuje, o fotai o enregistrata ɗum ha téléphone mako, o fotai o enregistra ɗum ha téléphone mako, e bo o fotai o waɗa forwarding majum, o hosa o partage na goɗɓe fere, ko bo o partage o siga ɗum nder drive mako, mana email address mako. Ɗo man ɗo walitite sosai bandam. Ɗo kuje je mi holli ma hande ɗo nana moe pat hollete, e bo ko da ɗum mo hollete bo wiyete sai ta yoɓi mo. Amma mi hosi mari mi holli on mere, ko mara haje on abona, on like, on partage, on rena video je yeso. To Allah lamiɗo hoddiri yerdi, windaneɗam ha commentaire video ɗume on yiɗi mi waɗana on. To Allah muyi to miɗo andi mi hosan mi waɗana on daidai video je on mari haje mi waɗana on majum. Bisalam, o moɗon biyeteɗo Abdulkadiri Abubakar, andiraɗo be fasaha. Miɗo yela non hayruji ɗuɗɗi. À la fin miɗon matina chaque jour miɗo waɗa live ha TikTok jamdi 9 yago 10, to na 9 yago 10 bo 10 yago 11. Kala marɗo haje pat o tokka warugo live amin fajira. Bisalam.